اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. يوم راوبي الشيطان باتو قدنا جلدك هنوه يأيدكم جلوئينا نعون الفقر تلكاكم يخوفونكم ويخوفكم يلوهل نرهن به بيت لكابكم وقت يلدي إن تصدقتم يلوي أون تنيري أون ساكي أون وكي صدقا تو أون تلكنا فتوم سيكوسي أون جوكتا تون يلو ودي واسواس من يوتي در برنة بادي سيانا برنة تاي داداما أتوان wada jungo haji ba mago o biya ha wurti na o hokka sadaka mai kaza olora onu ma be hore mago usta daga wurti nai gel wadi waswasu ko e mader berne mago e de ko ay do ko goro ga ko ay ko ay ba do ma da ket a hebiri de nai dia wurti na pada hokka se onana berne mago ta ingel hullimo usta ha o hak mano hokkan ba nera do ويأمركم بالفحشاء ويلمري حاجة كونيني يلمرون بالفحشاء البخل دورتان نانما فحشاء هو قرآن كفار معنا واتو الزنا بريسي هادو تان فحشاء لاتي معنا بخل ويأمركم يلو عمرهن بالفحشاء بدورة البخل دورة يبقى يبقى حلقة ومن الزكاة يلو عمره ما حدوكي زكا تاوكو زكا ما ونجل قوت لهو عطا نرشبان ايه سيجل نستويه قوما ايتو اوكي دو حكي دو ما فرسي ورطا دو قوت لهو ايتا والا مرمي ما دو قوت ايتا tangil hulna sama den wallahu yaidukum alla bodo ina na on mangfirata dia fu e min ko e ma ko ala lim fagi do nyamnuki alla bodo ina na en to lini en hokki sadaka man o yafa na e ko fi be to si atawa hala goddo heba o hokka ngam heba alla yafa mo mando o na tako ama ya wala istighfaru kan ko mai
Allah kam wallahu kana ghafuru rahimu na o ghafuru rahimu yafal si atawa tokita ni chedan falato di minhu ma khasman wala hakama watu oro ina na on mamfirata ni yafuye minhu ikwe makwele zunubi kum zunubaji modon wafablan oro ina na on watu mutnyere bo oro ina na on risku riskan risku khalafan nuto jum minhu ikwe kon nyamni man law maadi mumfigan khalafan nane ma bandi malaika je torata Allah moho ata hokka wanno awi nane ma nana ben mo yo hokki pat Allah kan ko woluti nan mo ko hokki man lora hokka mo ura ko hokki man den lora warja mo fahin halahira to aiti dubu sapo na hokki godoni to dubu sapo do daga duniya do Allah yo bata ma de kanje ka soa o yobe bar jari maje ko tawa hala amma sai nanu acha tayi kanjuwa di modi bewi ko do jata ko zakka ko jawti ma ko hokka sadaka ko o itta zakka latino haqi Allah hokka seto ko japti ko hokka taman ha jude shedano di sabai to awadi ni hidi alina do segel japta do alora itta do majungo magela japta gongel bo wara nanga a japta gongel bo nanga a japta gel bo nanga a japta seto a japti ko hokka taman ha jude shedano di sabai ena wata to ngam a japti a jude shedano di sapo tanka modi bewi doka hokka ta ko no amari haje je je no andi doka no mari andi a hokka du sapo usta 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 warta dubu tati segel wiya ma goddo fere ma warani yeso sedda to a hokki o do dubu sappo gam to a hebata dubu sappo goddo fere a hokkata o do usta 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 to wato salai a japti sadaka man ha juude sedanuji sappo tan lutudi ga pat jogi ko jogata dili di be man ngam kangel haaje magel ko ndeyi ko de khairu kam ngel gasna ngel hadima kayru kam ngel gasna bo lallay ngel milni ngel itti hakkilo ma haa do gumongo kugal bongal bo ko nde kangel kam ngel waɗe a dinga ndumugo de de kala ko halli hunde latine wato harminade aa hunde latine nde wala mbar jari ha mutu to ɗummaji tan ɗo ngam ngel nomari zuriya shedanu man shedanu el ngela toka modi be wi daga wakkati ngel mutini annabi adam ngel ka ngel do jodi ngel mangel kala de dabareje salori kon do lutu kon fat do gitira ngel ho ngel yi ago do fere hafti yo warta kan ko ma onasta der jiabe Allah o warta jiado Allah ko do mawdo to to ni shedanu lutu kon do yi mangel man to yewi sey ngel wokata ngel hokka daade be tembe woni ardo ha sheedan won man woni pad wara mofta to kon nani mama ma kon do woyini to wodi burdum sembe ko burdo sembe wangi jota kam kon fal kon wartan dabareji sey noy kon wara kon janga dabare man ha magel dano on watta on halkam zuriya magel man do onder zuriya magel woni lagisu wodi walahanu wodi murra wabi yukanna bedo wengel abu murra den wodi zamburu wodi awanu wodi bitaru wodi dasimu wodi madurusu kondo kankono woni wato zuriya shedanu man kankono ni shedanu on makon wato longina kon masiboji ma chaɗɗum goɗɗo salora irum magel to salor ni o nasi o warti nder jiyaɓe Allah salihi en wato kamɗon sheeɗanu man wi kamɓe kam Allah arti andini andini kon kon wala geɗal ha irum ɓe ɗo laƴisu ɓe wala hanu ɗo kankon addata sheeɗanu on jahoon ha wato senotoɓe ɓe nangoɓe kon wonna senue
biyenna ngardam fuu kon waɗa waswasu mo kon jogales ɓuuta to kon sadorima wato a salori kon ha serwe warta nangardam ede a haanaya ɓuuna ndiyam pat gelɗo joganima sera ɓuuta sidilma a ɓeddu ndiyam le wato a hafita a yiya ndiyam rufi paw ɓe winoma bo a famina ndiyam habdi ɓe ma ha sene seme woodi yo taga se ana gardam wato kala gotel fo ujuneje ardata ha senotoɓe ɓe nangoɓe man nden wato morra se zamburu hangel ardata ceeɗanuji ujuneje ceeɗanon mankon pat kon nasa nder ɗum ha filotoɓe kon yaha kon jagnana ɓe kare maɓɓe kon jagnana ɓe langu bolle mere ha nder lumo man nden kon jagnana ɓe fewre bo hunuki dow fewre hunde na noon sam ha lumo man a tawaɗan kasuwajo huna dow fewre ceeɗa noon man jagnanta ɓe noon man kon jagnana ɓe so kare maɓɓe o soggiran ɓe ma o sodan hunde ha ma nde a yibana on narrata se a nastiwigo mo ay mi andi wala ha yahata ɗumɗo aɗoray accu o yaha leta on se to oɗori nden a wolwa wala ha yahata aɗoray gam min tan sorantama kare no baɗɗi nden bo kare to ni boɗɗe jenu a yiɗi kam se ha amɗo man kanko noon ɗo jagnanamo ɗo man onama wallahi dow bannima wala fewre amani a haali ko ɗum fewre ha ɓe yottidama o huna kare ɗo min fu bannimi heɓiri ɗe o ɓedda fewe mako osaalay sodirgo hunde man ɗo kanko man o heɓiri man ɗo ɗum dubu joyi o wiya a wallahi tallaymi ma dubu jeenayyi mi heɓiri a sooda dubu nayyi ɓe temere joyi ka ɗume min bo mi heɓi ha toon mi yoɓan haya saare pat nda dongal ɓuuɗa ndiyam da ñamale o huna dow fewre man to seeɗanu hon man jagnanta ɓe ɗo man kadi waɗi ɓe wi a yiɗan kasuwajo wato o hunatako dow fewre ni suriya mako wari no heɓay fewre man ha seeɗanu wari tawi timmi oɗo yiɗi kamo heɓay o soodi kuugal zambu to pitaru kangel bo gel ardat ceeɗanu hon jaho hon ha wato jagna masibo masibo to heeɓi goɗɗo o muñan annabijo wi o wiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun o ceeɗanu hon man ɗo kala mo masibo heeɓi o taski o ummi o numi o hotanan allah fo kon waɗa waswasu kon waɗanamo waswasu ha o yiddita ɗo man o nasta wigo bolle feere kalluɗe ɓe wurtintamo islama gabaɗaya o mara galangal mako o ƴara yeeso mako o seeka jibaji mako o wiya bolle feere kalluɗe walaw goɗɗo on mayanimo o wiya kanko ka o halki woodi soppimo ay ay ɓawo mako soppitama ɗo pat ɗum bolle ɗe ceeɗanu jagnanta ɓe ma awanu kangel bo kangel ardata seeɗanuji jahoji ha ɓe wala tele gam sayen ɗum worɓe koroɓe kon yaha kon nanga al awra gorko zakari gorko ma kon fuufa hakkilo umma o fotay o wala feere ma ko wurta waɗa ka waccugo dow laaɓi debbo bo non noon kon fuufa parti debbo man kanko ma o fotay o jooɗa ha o woni fuu o wurtina woyayel o fiya mo yahata o tawa ɗum yiɗa jotta ɓe muɗum to ɗo on kuugal wato ceeɗanu en ɗo bo kangel ardata ceeɗanuji luttuɗi gaɗoji banni man wato matrusu ko en jangi haala bitaru jasimo kangel bo ta wari a nasi saare ma a silminayyi gel nasiɗa ɓe maɗa nasiɗi ɓe ma kangel ɗo kangel woni kallugel nde goho to ayi a yiɗe ɓe iyalu mama
fa inai inde Allah gel hauta be ma gel yida be iyalu ma kagel hagel sen gerta be ma ha ye hipat tawari anasi sare ajona inde Allah gel nasa fa ya yida be iyalu ma ki kenan awi Allah ma jannim na shedana idan ni be shedana ma razakana gel hauta be ma gel yida be iyalu ma bingel umma salorata ahabda ha wana tago ko salora gaba daya man ko ma bo daga wakati ke wari duniya mun kuna mai bangil nyawge yake duniya ru pat ha da ne doctor pat a yara ko se dano ya da ke arti hebi gedal daga wakati il heba heba ma se dano hebi gedal ama ke to kanji wadi a innata Allah wal to ayi inni Allah ni gel doctor fa je ni gel warta to ko yidan be iyalu mago so inna Allah si debbo man kañum mawi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana sey jangina be do man be dursat to ana yejiti o jangi cike rawno on hisse shaytana gongel dogga ana jangai kango ma o jangai to cike na shaytana wara hauta be baba sare mali da be debbo to goddo yejitan bo sey janga daga eshayi kadi do wona dum daga eshayi do wona dum do tasba haya ha wadi kuskure acci sedan do wari na wari tokki dum haado kam na masibo hebi dum na kulli to kondo kankon woni makkon ha suriya sedan degel sedan wa manga man do degel daga jippina daga aljan daga aljanna man ko sama watu daga asama jigel jippina ko ha aljanna man gam emi gel do re hal janna gel nasti ile gel wursi ni ha biha ta kaw di Allah jippini shedan wa man ha duniya do shedan wa man se ga wiata Allah am jippini am ha do sai jippini na nabi adam jippini bodi go sai ko sai mari jippini sondugo shedan wa man ma Allah jippini ga ha do belti wakati man se shedan el gongel wi Allah am gel wi Allah jippini gel hale dido kam dume kugal magel gel wi Allah da jippini gel laani gel da jippine ki da laanore to se gel yami Allah dume on kugal magel Allah wi a kugal maga dum sihiri mana an ka to kasiru go himbe tan kanjon kugal ma gel wi gel jabi to dum on qur'anu magel bo Allah wi gel gimbi kala gimbi fu dum qur'anu shedan ma gel lori gel wi non deftere magel Allah wi gel jarode washimudo e haramu do kanje ko kan deftere shedan ma wazam je do jara kangel bodo yotta wakati magel mabbiti deftere magel ma gam fen hoti hadith al-bukhari hajjaj ibn min halin fil hadith man shaykhul musannifi bukhari wi hadathana hajjaj ibn min halin akbarana shuba ahla akhbarani aun nabi juhaifa qala ishtari abi hajjaman ishtara abi hajjaman fasa'altu an dhalika qala naha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam an samani dami wa samani al-kalbi wa mahrul bagi naha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam an samani dami wa samani al-kalbi wa kasbi al-amati wa la'ana al-washima wal mustawshima wa akila riba wa mukilahu wa la'ana al-musawwira awnum nabi juhaifa o yi baba mako sodi hajjaman kombito se olari kombito go wato soda do go se ho ibeluje mudu padi yewi o hombiti tama sakiri fasaltu an dhalika kwa dibanni o yi onani naha nabi sallallahu alaihi wasallam an samani dami
ko samanil kalbi be cede bosaru a sodata kon ko do sahi maru a joddi be maru ha heiba e kena ba sahabu gam nane ma kalbu man kam to ko do hoyi bosaru joddini do ha sare ma ko anda de weti fu wato nder kuɗe mako ɗe taɓana wosere wonɗoɓe soɗɗe sakkina ɗo jo nder saare tan wo ha wato malaika nasata saare nde bosaare won nder ayi jibrilu wino annabijo waran ɗum hoƴi wakkati annabijo yiyey jibrilu nde faɗɗi o yiyey jibrilu o wurti madina o yahan ayi ɓurna fo alhaada mako annabijo oɗo wanca yaasi madina man sai feere feere mako o wurtata o wurti o yiilan se o fotti ɓe jibrilu ko ha jibrilu ko waɗi a wayri warugo a wino amin a waran a waray se jibrilu wi ayi minon malaika mi nasata ko saare e bo saaru won nder mu annabijo yi min mowa maali walil kalbi koɗani ambo fom tawata bo saaru ɓe wimo banni wato se wuoɓe wari tan nasi suudu makoe waɗi a se hasan meɗino jiru ɗi bosel feere o doggidi be magel ngel wari gel nasti ha nder suuduguel dilli ha kona to gel lappi ɓeɗo wurtina kare se ɓe nani gel guuri tan ma harraza nabin illa sharrun e dasigel ɓe wurtini a se hasan meɗino gel gel nasti kanjum waɗi jibrilu wino waran waray sata saare e bo saar won nder o kañum o wi bo saaru kam wiyaadu renanama gese ko nayima ko baali ko geloɗi ha to accatan donka wala eɓe amma a wartiran ɗum ɓe ni a ho a jam gam ma pendiwa sarɗa haɓɓa o jooɗi ha nder saare tan non noon donka aɗo sankita kuɗe ma nane ma no kuuɗe man noɗe wayino noɗe foti ndena waddi ni wato kala ndi bosaru a joɗi nder saare ɗo wirga kala ko amari go fuu to annabijo haaɗi wa samanil kalbi nden o haaɗi wa kasbil amati faggudu al amati korɗo debbo on oɗo jooɗi wala kugal mako se jeenu to seede mako mane kaɗaɗe goɗɗo mema o wala gongal se ngal ɗo man walana alwashima wato o laani alwashima ƴarowo walmustawshima ɓe ɗaɓɓiciɗo ɗum ƴaramo man ƴarowo ɓe ƴareteɗo pat o ka oɗo jooɗi ɗum sana mako kanka o gasna laana llahu lwashima allah laani mo kanjo kugal mako ƴaro ƴarugo yimɓe tan to be mo ɗaɓɓici ɗum ƴaramo fu ɓe pat maɓɓe ɓe nasider laamu walana alwashima walmustawshima wa akila riba ɓe ñamowo riba fo nanama wa mukilahu ɓe ñamminowo himɓe ceede riba man pat nalama walana almusawira ɓe zanowo hotoji himɓe wana ka diɗo hotoji himɓe ɗo fo ndano woni yaw jooɗa tan ɗiɗo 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 wurtina banno ma woni o yaw joɗina haɗa kam samanul jabi o samanil kalbi o kasbil amati wala anal washima walmustawshima ɗo wonnati laanano ɗi toka haramu ceede yiyamman ɓe ceede bosan ɓe ceede debbo jooɗi ɗo non ɗo nangi su jooɗi jooɗe hoore ma doka pat haramu amma ɗi atoko pat allah laano kañum abdoullah ibnu masudin o filli hadise wol mouhammadou ibnu yusuf al bubai jaɓigol ha sufiyanu wato sufiyanu no saïd ibni masrugina thawriyu kanko bo jaɓi hadisol may ha mansuru mansuru jaɓigol ha ibrahim ibrahimu jaɓigol ha algama algama jaɓi hadisol may abdoullah ibni masudi abdoullahi wi o wi la'ana llahu alwashima walmustawshima walmutanammisati
والمتفلجات للحسن المتغيرات خلق الله فسامي فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب ودي دي بو مي بني أسد كويناني ودي دي بو مي أم يعقوب ويها عبد الله بن مسعود ويما بلغني أنك لعنت كيت وكيت daga aran ovi Abdullah ibn Mas'ud manwi la'ana Allahu al-washim wal mustawshima dil wal mutanammisat wal mutafallijati fa balaga dhalika imratan min bani asadin qalu laha ummu yaquba qala faja'at fa qalat balagani annaka la'anta kayta wa kayta fa qala wa mali la al'anu man la'ana rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa man huwa fi kitabillahi fa qalat لغرغرات ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول فقال لئن كنت قراتيه لغر وجدتيه أما قراتي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا قالت بلى قال فإنه كان نهى عنه قالت أرى أهلك يفعلونه فقال اذهبي فانظري فذهبت فنظرت فلم تر من حاجتها شيئا قال عبد الله بن مسعود لو كان كذلك ما جمعنا حديث البخاري عبد الله بن مسعود وي واتو لعن الله الواشم وي الله لعني يرو والمستوشم بيد اكيد دون يرا دون فلانا ما دين وي والمتنمسات بيبوتي نو ببالي heɓa ñebbam on o wuja ɓanndu maako ɗo haa ndu wayla tam banno ndu woni no ndu cañƴa ɓotina ɓanndu goo to a yiini elmitɗo ɗelkanɗu wooɗi heɓa hunde o wogga gasaji haa yeeso ɗo pat itta cañƴa be ɓanndu ɗo pat wogga ñebbam man itta gasa gasa ono pat ɓanndu ɓorowa wooɗa aga muta nammisaatu walmutafallijatu washimat walmustawshimat walmutanammisat walmutafallijat mutafallijati bo wato settoɓe ñiye goɗɗo yaha ha ɓe settata ñidere man ɗo ɓe wogga ɓe setta ñidere ma ko sewa lel hosni gam wona pallanama debbo biyeteɗo ummo yaqub ne nani Abdullah ibn Mas'ud jangi hadise on se o mi tab o yoto Abdullah ibn Mas'ud o yi balangani annaka la anta kaita wa kaita minani alani o yato alani o yato alani hibbe ka pada alani ni be jota ino on nufi ma de bobo janguɗo na be hujja o yadi hujja o yadi yiɗi o ƴamamo o darniramo ɓe hujja nden asew anndama kalaldi mawdi nder kalali o yehi o memi debbona nde liƴi liƴi yeyi ɗum wimo mi nani Allah andi ɓe pat to a heeɓi ɗum Abdullah ibn Mas'ud wi ha wa mahali la al'anu man la'anahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi mawɗi mo mi tokki on ay ko waɗi mi lanatako mo annabijo laani wa man huwa fi kitabillahi ha deftere Allah ma o laanaɗo debbo wimo yewwa kañum debbo yinno nane ma wi debbo jangi qur'ana kam timmini yeyi haala laanore ma e Abdoullahi wi aman huwa fi kitabillahi se debbo wi lagat garatu ma bayna lawhaini fama wajadtu fihi ma taqulu ɓe jangi daga paɓawal ɗo ha paɓawal mi yiyayi ko a wiɗo ha nder qur'ana ha Allah laani ɓeɗo pat se Abdoullahi wimo la in kunti qaratihi lagar wajadtihi to nini a jangi qur'ana ɗo banno a wi wallahi to a jangi ka tawan ɗum ha qur'ana debbo wi jangi yiyay o wi debbo ama qarati wama atakumur rasulu fakuduhu a jangay ha qur'ana Allah on wi ko annabijo waddani on pat on jaɓani wama nahakumanu fantahu ko haɗi on bo haɗi to ala
at bala de po wi gonga non bi jangi wa o wi vay noga da ha an annabi joma non hadi e wa ma atakum rasulun fakuzu wa ma nahakum an fantau fa fa inna uganda ha an atawaydu ma qur'ana la o wi o tawi habbi mo de po dari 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 lori wi ha inni ara ahlaka yafaluna de po ma fu do ala do si o wi de po go is habi famzuri illu hasare amma na yahala dilli sare ablan masudil man فذهبت فنذرت نويه ولاري فنبتر من اجتي اشياء هو بيها تواي دبو ابلان واسوني دو ادم انو يوتي ولا دبو انو لا ودد حالا جدان فنبتر من اجتي اشياء ولا كوي كوي حاجه تبا هو ايرون دو بيجو الله يوي تنيني دبو دو لاتي كذلك بني ما بني واتا majama da minon kato don wada dum da mo beta ko no be yake da Abdullahi bada tamu ma tokko be sunna sauda gafa yamman be jabata ko irin do fe a hasa a ce ma jabade bo ma ko ya ho aje bam o gaban dum ma sanja ede non dem no woni al mutagayira ti khalqallahi be sanja de taddino Allah tagiri be do o balejo no kirim o ya wuji wuji na ha ولا بتر او هبت الله به غول غول الله ولا ني وبه فيره غول ييتا هي به فيره لا به من ويا سي ولا بابا سي وارتا بالا غو بات فوتي فوتي دان او سانجانو الله وادي مو او ويا سي باندو دو بوران دو سانجانو سانجانو ني وونو ناني دو بوت بور وان غودا وادي وادي دو سي باندو يا سانجا وارتا نا مو نياو دانو حرام kanyu wadi sedano el gelwi alla lani gel jittini gel be ko gal magel alla wi gel siri be on qur'anu magel alla wi gel gibi be on defere magel alla wi gel yar wone gelwi be me nyamdu magel alla wi gel kullu maitatin kala hunde wande fu ni inde alla innaka do mare fat nyamdu ma gelwi do on jaram magel ndiyam magel alla wi gel kullu muskirin kala ko wi kinta barka ni on jaram gelwi sauto magel allabi a mazamiru da gogeji julurde magel ah dalu be man dalu mo dum julurde dum wol beno ladane magel ha da bawdi way hagel setina gelwi sauto allabi gel gogeji don sauto ma gelwi to gam man aina maskani allabi gel lumo halu mo lato ton jodo le sedan man woni kanjwa di hadisul khairul bigai masajiduha wa sharul bigai asbuha wato e hadisul man do liji liji be tammano go do ko ngol hunde do wal hasan wal sab o kan nago le ay mo wata ko sahihu na hasan na fa anadi khairul bigai masajiduha wa sharul bigai asbuha do hagan ne mata asenu non man bo taimere gelwi Allah to jota kam toy tuni magel tarkoji magel masaidu mo gel lohir ta kangel bo Allah wi gel daro soje en bur be chembe wari tokki jedan kanyu wata atawa gel hetira do gel hetira do gel het to gel wari gel hedi hedi soje en wete be niza uro gam to akine ko gal be jiba ta yo sa de bo wangiti ni sinano se diwa wara joda do balbe ma wada ka dimbo go gabare ma si atawa gite do ton ida i to go sam ko wodi chef de ton ma le pita to le pita alora lor na gite gel no dimba to wari o salima do bo gel warta bawo ma gel wala ka dimbo go bawo si atawa kilo dimbi a kilo dilli sam ani be wi imam shafi de yino de bo sali laari dum o bika ay takdi jomirawo ni tan o yifa si o nani durso mako ko pat o yini enen kana jotta kaju timmini durso ben manna
rufai mana rufai bindi doga bindi ka paru fidi ko endur se paru fidi kurna be no pat dur se defte dunga do jota defte man donna na rufidi na do jodi addo lawol wi jangina e kam kwata ma laru ko kujeji man e oto ado sora kare ma debbo wari ado jangina mana do sora a acca laru ko man naam naam sin ase wodi sodo wari bindi men gabata ton man timmi Allah woynu tan do ka sehi be daraka di yare yari na famu di man ta acca bawo di majja yeso di ba dur sa bawo di majja yeso di bandi man ta di waya hadarta wi wallahu Allah yaidukum do ina na won magfiratan minhu alal infaji li zunubikum wa fablan e risku riska risku khalafal lutojum ene go ko nyamni man Allahu Allah wasiun fabluhu mo jere ma ko fesine ali mon andudo bil mun fagi nyamnado yuti o do hokkal hikmata o ali mun bil mun fagi wato nyamno man do yuti o do hokkal hikmata hikima woni hikma hado al ilman nafi andal nafowal al muwaddi podowal lel amali fagu ajo hikima ana modi be luri hala mana hikima man o be qur'ana ay jom tafsir wi hi kan qur'an al ilma nafiatan kangal an nabi jobi man yuridu llahu bihi khairan yufaqihu fi ddin wala moyri mogal khairuji pat si allah hokka mo hikima man famnamo dina man o yi allah ko la tas maleju mo baleju kere donc Allah moyri mo khayru Allah moyri on khayru wa bi ma yuridu llahu bihi khayran yufaqihu fi innama al-ilmu bit-ta'allum andal kam tole sebe janga janga na deftere ay fo aso da wara jofina ay may batani jofi ko deftere kam amata hay kuno awiya mo di popo wal jununu funun amofta defte ni wa gare asa urtina wore wala ko andi to jangu kanyo bura ni ba na kanyo wada ta masibo di man tima tima man do jangai sambi ya tima wodi a yotta ta tima ai wodi ko mari haji a janga ha fanno di man idi a tima den an hakina idi modi ba ko man wala ko a jangi man a jangai man sai so di defte urtina ma korwa wadda defere a makita de a waɗa ka tima kañum tiɓe tiɓe moon waɗi ha woɓɓe feere wi allah man ɗo ɓuri jippa ha do al arsi banɗo o jippira ɗo mimbar ay kanko fo timo on oɗo ɗo mimbar way oɗo putba himɓe mako de yo yotti ala hadise on yanzilu rabbuna go tabaraka wa taala ɗo so waw oɗo tindina ɓe no allah man jippirta waɗi kadirtugo ɗo mimbar go oɗo yaaɓa ɗo matakalaji man oɗo jippa oɗo jippa oɗo jippa ha o yotti safoli yeeso o wi banni o wiɓe ma banno wayno no noon allah man wayi ɗo dari ɗo fali darol le ɗo meetino metalol maako nde o jippini bayani maako o jippi safoli yeeso ni nayiɓi maako way arti ɗum waɗi ka fiigo mo tan o heɓay o wayiti ɗo mimbar go kam kadi adi maksudi fannahu walluga to haqqun man alab kusmina la fuahi la min al kutu lero wiwa sami on hadisi jutti sari an famihi ka masalil himar yehi oɗo jooɗi haɓe jangata man mawɗo nanawa se oɗo nana man ɗo oray hakkilo mako pat ha koɓe janginta man oɗo numa goɗɗum oɗo sawoya mako oɗo mema oɗo ɓiɗɗa oɗo jooɗi kanka haɓe janginta man o wi ka masalil himar kanka no wayni ba wamde tan yahabili asfara janginon arba an arbainai e arbain i waccillahi en wino marifatil kitabati ɗo ton ko wallungati wa sarfi wa nahwi iɗo ka pase ko ɗo andani naw ɗo ka parse to andi ɗiɗo ka fukadi o wi haqqu ɗo wajibi iɗo ka fannahu wallungal haqqun man ɗalabal hadisa nden ɓawo jangguiɗiɗo man maɓɓe wiya yatima kusmina al afwahi la min al kutub
afwaabu rijali a yaha hofa heɓa malayike en ɓe itanama beleji ngam mbiɗo yerdi ko a watta man ɗo to a nani wakkati ɓe malayike en man huwata ɗowa hagoore ma a tima kam a waɗan bonon dabbo to a wiya tima noon tan ay hay a jangi kam ngam hadise on ɗon a nana jotta ɗo ɓe tawi juuɗe yimɓe ɗuɓɓe annabijo wi kala mo wujji yerande fuu o laanama ɓe taa jungo maako tawa hadise on ɗon wato la yaɗawol muminol jamrata marratayni ko mumin yota yaaɓa jamarore kam ɗe ɗiɗi ɗum ɗon ngol wardi ha toon man ko ta muminijo yaaɓa ino maadi madamagol kam muminijo kam ande o yaaɓa yulɓiri ɗe ɗiɗi yaaɓi wulimo kam nawlo taw lorna kosgal man o yaaɓa fayin kam dokana se to a yeccimo ga wokko o nani ay gam man to a wi muminijo annabijo on wi muminijo ta yaaɓa yulɓere ɗe ɗiɗi kam ɗum on mana hadise on man na a timi no banni on tan na ɗumengol nufata en accuɗo ka annabijo wiya a yaaɓi hite on wulima kam ɗo ka se to ɓe yeccima ta ɗoro a yaaɓa fayin ɗo ka ko ɓikkoye peeton ɗo ay ɓingel ye memi hiite wuligel ɓingel yiite ma pangel dogganto ɓe wingel ɗo hiite ni gel ɗori ɓawo an bo a lottiɗo ɓe wakkudema yaaɓi hiite wulima en a wi annabi joon wi ta ɗora a yaawa hiite man fayinɗe ɗiɗi ko goɓɓe yeccay mama ɗon ta yaaɓa ko ase naa toon hunde man woni mumminijo ka se fera mara ƴoyre ta ɓe zambe nde ɗiɗi on yehi lumo goɗɗo zambima to kadi yotaka se affaire a kadi ta a ɗora fayɓe zambe na haala yulmere a yiyata ɗo man goɗɗo wino manistaji marafal yuter mo seniri ɓe kaye ɗo ko o waɗa witu to kala nde o heɓi o seniri ɓe kaye ma pase ummo dara o julara kaari woore ay banni annabi se witru ka ha kaye ma no waɗa gotel ko ɗiɗi ko tati kanko bo nde o waɗɗiɗima wonɓe o dari oɗo wa o naafa ora kaari woore arufa irum maliseji man ɗo waagi goɗɗo bo to yiɗi no ɓe hiyaɗu mo yettira seeɗa waɗa ka wonto o yiɓani annabi joni o yiɗi ɓe to o yiɗi ɓe hiyaɗu maako haaje timmi haaje maako timmi jotta ka ɓe hiyaɗu man so o yettira seeɗa o waɗa ka ottugo tan feere maako way banni hadise on may wi faliata naha o woɗɗa ha toon ɗo kanko se o nde o tiimi on so o wi o mbottaali on waɗa ka hottu nan masibo sen dottijoo a timmina haaje ma yettira seeɗa waɗo wotta ɗo ka ɓannduma nawata na konoy to irummaji ɗo ka pat waddata irum ɗo man pat tima tima man on yo tawi timugo wiya wiya timan se mo yotti timugo kañum a fannulaadisme ɓe walle ni ijasa woodi haa jangata yotta se ɓe winda ɗe ɗon ɓe hokki a jassulaka daga an goɗɗo ka wiya daga an ɓe ko a dañata fo ho o leenama ɗerol man ni a yotti noon to o leenima o yerdanima a yaha jangina man ɗo wona ko salortama to a maɓɓi deftere man ko a tawi basi a tawa ko a anndi on woodi boma man arti yerdanima o wi a yaha jangina o accatama a yaha tima binndi man ɗon noon a se hokke ijasa maji deftere to a janngay nde ni a ɗaɓita ɗumɗe ɗo ijasa mare amo dibbo ma mi janngay deftere ɗo amma a duganiyam mi jangina nde na mi duganima maɓɓutugo hunnugo maako wiya mi duganima ɗo ala timi o ɓuri kam ijasa man hawta ɓe munawala o winda ɗe ɗo ko leene to na noon o waɗi bo o nanga junngo maako o hokkama junngo safotina ganima bouhari ɓe muslim pat ɗimba jungo mamo yofte si a nanaɗi fayiti tan to a yehi a jooɗi si a nanaɗi ɗo wara man tan no noon man amma bana bouhari ɗo kam a wiya a tima noon kam to a fuɗɗirta timugo nde innama lilmu bi taallumi inji annabi ma yuridillahu bi hayran ofaqihu fi ddin innama l ilmu bi taallum o gala abou zarrin
ولو وضعتهم سمسام على هذه وأشار إلى قفاه ثم ظننت أني أنفذ كلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن تجيز عليها لا أنفس. وقال أبو ذر وقال ذلك حرصا على تعليم العلم طلبا لثوابه. وفي ولو وضعتهم سمسام حكيم ويني جانجين قمان وعندي برجاري جانجين wondobe ho anno kafa itakoyi wale osapi ho kuduma ko bamta no ki bewi ade top fanda ne ba ko wito wodi kalimon golo andi annabi do wino o jabata kafa do yotta da ne ba ko tinay ko wadi dum ayi annabi do kanko arti yecino mo kanko e wino annabi do tayi mo ande do yodo do wali ummi ummo ummi wali ni ba hado o wi wala ha be mari yadoma wala habi wona na sedel dudude annabi jowi e to be medi ma der dudude do bo o wi mi hota arbul anbiya isham leddi annabo mo medeta yam ton bo annabi jowi e to noy to be medi ma ton bo o wi mi do rabbi warta dudude ma do e to a warti ado ma be medi ma o wi a jotta ka sek lo saka fa yam yama be ma e medi am arbul anbiya e medi am dudude ma se ka fa annabi jowi mo ta habbe ma be mon se pa na be yeta moro do holla mo ko tammi fi ko be ma ko tutan balle haban ni man fi ana kama na bi wala wajjo ha bolle ma ko amru no nasi do jodi winda kala ko wi pat winda kala ko na bi wi fu winda dem tere mawde se be wi mo na bi do wada wajjo do winda wati winda ko man na bi do wairi yigo mo Abdullah ibn Amr Amr ibn Awi ibn Amr ibn al-Asiman yo wari annabi yo wiɓe wayri yigo ma aɗo winda o wi e ay ɓe wiyama ɗo waɗa wajjo fo miɗo waɗi winda wajjo mama o wi a ɗi wajjo amma gonga on yotta ɗum mujiza on o waɗi ha wigo Abu Zarrin to ɓe meedi maɗo to a wotata o wi o wota champe ɓe meedi ma champe wartaɗo to a warti aɗo bo ɓe meedi ma o wi mi ɗo saka fay ha loso ka fay ko annabi yo wino kanko kam yiishu wahdahu wa yahya wahdahu wa yamutu wahdahu ko hammida sew tawi hoore ma basha amman jokkiri be muawiya ton muawiya windinol yerbani seydna usman ha ko oɗo wi mino wi ayro jippiɗo yahudu en tan kanko ko wi a ka jippiɗo yahudu en ɓe meɗen fo seydna usman windinerewol wi o warta wacca chamman wacci cham warti madina warti madina go sahaba wari mofti ɗo ƴama mo no waɗi ɓe muawiya o wara ƴama o wara ƴama o wara ƴama yimɓe ɗuuɗi ton goɓe wimo o acca ton man o umɓe o acci julure go o hooti ha ƴaɓa to ha annabi no yehino ɓurna fo en wi woodi sirru woni ton o yaha ton o dara ton o yehi agabatul saniya wattu ton o waɗi o hooti ha agaba man o jotto ɗo no jaaba ƴami nden go yeeta e mo wimo heyi han kamɓe haɗa hey Abu Zar yimɓe wala wabatum samsama ala hadi wa ashara ila gafa summa dhanantu anni unfidhu kalimata samituha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kabla tujizu alaiha lam fasuha na hala jotta kam way on meɗayam jaabugo jaabi o kafa ono waddi adaade am o woodi ko minani annabi ko wimi acca taw soppana annabi sine kalima ayi jotta ka o fuɗɗidda e ko yimɓe ko annabi yo wino tami yeedu ko feere maako o wuura feere maako o maya feere maako tan si o tawi hoore maako ɗo ha rabasa haalande to feere maako rabasa goo ñaw ajal nangimo aton o wi debbo maako ɓe nderkeejo maako to o maayi ɓe kasnimo ɓe wursinamo ɓe ballinamo hanɗo law ko maya man ɗo ko wala ton jerkejo ko wala ton waɗi wasiya ko annabi yo yigo a itabiti feere maako o maayi warti no waɗi wasiya o wito o maayi nderkejo ɓe debbo go ɓe kasnamo ɓe wurtinamo ɓewaɗi tan ɓe wonni wasiya ɓe aɗowete o maayi ɓe kasnimo rondimo ɓe wurtini ɓe ballini mo ɗo law ganno o wi cettewal sahaabo en ifti daayi ɗum nane ma allah waɗi kamɓe on warata
warajula mokuwa akilainu masudi nolder maki ne wange di sebe tayiku do kasna ma do wali do law akilainu masudi de jepi wari sudi di tayiku mabusari se if wani kawoye kota anabi yorino yedan fere mako uuran fere mako omayan fere mako dako anabi yorino laru habe woni fabe umbi daidu alla yerbe de wara be jula mo man e babe ira sadaga nabi sallallahu alaihi wasallam to kanyum ko zare ni na hala jabu to woni ko nani annabi yo wini wacha ta ko be mo sakire kalimo wallahu alla wasi'un fadluhu alimun ando bil munfiqi yutil hikmata al ilman nafia al muaddi yaqulu wa lilal amali fawi uroka annan nafwa yutal hikmata jomirawi kowe hokka hikima ngan kutiya hokkama khairan kathiran li masirihi ngam lantuki mako ila saadati fagoye gam oni ɓe luuri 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 hala hikima man ha imam sufi waɗi dari ɗo al ilma nafia hane ma kanko yo waddan ɗe de kongoli ɗi moɗi ɗuguri hen kañum o waddata masiri hi ngam latuki mako ila saada di fago e gabgol al abadiyati wala haforoy wama yazakkaru wala wazitoɓe yomu tafsiru wi idgamo tai munukiteje fil asli fi dali fiɗaneno nokkore yattaizo wala wazito illa ulul albabi illa ulul albabi koyna jaɓe geɗu hakkilo wama yazakkaru wazitatako masabul uli jaɓen hakkiloji yattaidu waltatako ɓe bolo anɗo seeɓe se jamin hakkiloji ɓe kañum o wi wama ya zakkaru wala wasitiroɓe yattaidu wasitiroɓe mbihiɓe goɗɗo e paami siga wama ya zakkaru illa ulul albabi koyna jamin hakkiloji noɗiɗi marɓe luggu hakkilo wama ya zakkaru wasitatako ɓe bolo anɗo asabulu ɓoli jamin hakkiloji